subhanahu wa ta'ala. Bandiraɓe, sehilaɓe, meññiraɓe, mawniraɓe, yiɗiraɓe, jinnaɓe, on calminama salminago mo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala salminirno nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Tawa arwanne nde ko hisnede, hakkunde nde ko yurmede, wortorde nde ko barkinede. woni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. So wonano yamirore mi haalata sabu haala meɗino wayde wiya haala holko goyata. O wi foɗɗemi haalde kaalanimi ɓe kotanimi haalde kaalimi kadi ɓe kotanomi haalde. jamanu goɗɗo woni ɓe kawre haala ene jala ɓe mbi haala ko jalata. haala wi mi weltidi wonno ko foɗɗemi haalde kaalimi ɗo potimi haalde kaalde ko poti haaldude haalam. ɗum noon ko foɗɓe haalde godi ɗo ɗum noon min mi fotano haalde. Cheikh Oumar Thiano Bassirou so naati Fuuta mbeɗo woni e reedu Fuuta, somi yaadani e makko gueɗe tati kam ene poti sifede am. Goo ma woni komi haasidi, ɗiɗi ma woni komi mawnikiniɗo, tati ko kalannomi ko wona ko. eyyi e haaju mo wawi tawde mi fof noon, e ɗo wawi mi tawde fof noon, sabu ñande nde o ari Mauritanie kam mbiɗa woni caggal leydi. Ko ɗum haadi min darodade toon, kono fofde e waade noon min kaldo min mbaɗi appel vidéo. eyyi ɗum ko yettere Allah. haala Cheikh Oumar haalama ɗo, haala Elimane Boubacar Kane, min kam ko welimi hen. goto e moɗon kala fi beeti wi ko tanum Cheikh Oumar tan Elimane Boubacar Kane. min noon komi taaliraɓe mabɓe kamɓe fof. ko gadduɓe goɗɗo ɓeydumi hen woni Souleymani Bal. o ko mawnam to banggue asku. ɗum noon mi jogui damal e Cheikh Oumar, joguimi damal e Elimane Boubacar Kane, joguimi damal e Cheikh Souleymani Bal. wadde so tawi kono ummima naatiri Fuuta Fanay e leko toon ɓe mbiyanno palal ngal Elimane falno ngam falade tubakoɓe ma jam ko joli e weedu jage nde Fuuta foola. eyyi wadde ɗo ko gueɗal ɗimmiwal ngal mi wasa juɗnade on banggue. kamɓe yo Allah sellinɓe, sellinaɓe, rokka en ɓe jettina wolde nde noon wona jettinowo o wolde nde yettinta wolde nde heddo omo wiya mi yettini wolde nde. ala, ko gonɗo e wolde nde yettinta hoore mum ɗo haati e wolde nde, woppira wolde nde rontoɓe wolde nde. kono so tawi a wi ko min tan waɗata wolde nde, a waɗata wolde nde te a woddetake e wolde nde nde wonno ka jahowo goppaɗo wolde nde, sabu nde garɗa nde ko ɗon tawɗa wolde nde. ko bonni ko Fuuta ko ɗum woni haala amen. mawmow haasidagal taƴƴandamagal min minago nelaɗo Allah wino arba'atun muhlikatun lil abd ana waliyumma nahnu wa indi. neɗɗo fof noon yo tinno e tati makko. tati ɓaye koɓe goni ene waɗi yimɓe ko paɗe tan, ene waɗi yimɓe ko lohol keesi, ene waɗi yimɓe ko laafa hoore. ɗeɗo tati kala hen ko mbasɗa ngam ma yi yolde mum. jaaɗo e tuppi ɓornake paɗe ko kuttata e ko perlotoɗa ɓurata hewde ko moylata ma ko ñekkata. ɗum ɗon noon yimɓe paɗe ɓe watte e mabɓe hakkille, ya e mabɓe, yetto e mabɓe, yahanɓe, yaato e mabɓe. yimɓe loholɓe enen fof eɗen gandi so neɗɗo so sagata farnorima somi fellama fiyande natata walla mi fiyama silama ɓamdam taƴata sabu mbeɗa haɓɓi lohol. so ngol haɓɓitima no mbaɗata ne jiiɗa silama fo doga. wadde woni yimɓe ko jinganoɓe ma ɓen a jingantumi, sa jinganani ɓe tan jenga e dogde. ɗum noon ɓen yimɓe takkuɓe e sara maɗa, gonda e mabɓe, gondikinoɗa e mabɓe. soɓe mbi eɓe goppuma ala saroɓe goppuma, wat feere kaɓɓoɗa e mabɓe ha tiiɗa. holko ƴewɗen ɗum e silman qata'aka, jokku taƴiɗo.
biyaɗo noon yo jokko taƴiɗo ɗum sabu wonde juulɗo on so fuɗɗima wonde taƴowo holto jokke dañete juulɗo biyanoɗo jokko taƴiɗoma so tawi ko an fuɗɗata taƴde an arata pecca wuro pecca leeɗe wuro pecca enɗam wuro pecca juma wuro pecca gese wuro pecca keeri pecca ha ɓoyten are hoore ma peccoɗa hen hunde cikka ko Allah taw wona Allah ko seyɗani hen hunde cikka ko an taw wona an ko Allah ko guittuɗa o eyyi so neɗɗo ɓooyi feccude ko ɗe ɗiɗi feccoto o feccoto feccere seyɗani nde wontinata doole ɗe o jogiiɗe sembe e gandal ngal e laamu ngu ko sikka ko kanko taw wona kanko ala ko Allah mo jaɓani o waɗi ko wino ko ko kañum ɗumɗurnomo ɗum joni noon janggo e jam ñande pecce maɗa peccete ñande hen a waɗitaji fiitaji becce ɓoyi mo laafata e yo man Boubacar Kanen gande kala ɗo mamaje puɗno haɗe ɗe gonano olɗe haɗe ɗe gonano jorde maɗe ɓesɗo soɗe ɓesɗi ɓesnoje ɗe jaama e leydi ndunguji toɓoji ɗi wasata ma wood hen ko fetti fuɗa e leydi ɗum ɗo noon ko mamaji ko jibinno ko wonta cogoji ɗi cogoji gontoyde mamaji ɗum woni laafaka woni goo neɗɗo spirituel hakkillantagal hakkille minen Pulaariyankoɓe min gona Ɓuraaniyankoɓe min mbi ndeke nafatay hakkille nafata neɗɗo ko hakkidaji hakkita ɗum so hakkille hakkidaki halkat te so hakkille hakki jomum so ɓooyani nefe woni almuɓe jannguɓe e men hande e yonta men o won yettoɓe tijaniya won yettoɓe sernaɓe won yettoɓe joni noon laafa kaɗanannowoma ka nangue sa fawti a joƴƴini e leydi te nangue hande gue ko nangue fasnore koye ko nangue gue ganduɗa ko nangue waylare jamanu holɗum tuubakoɓe les scientifique mbi réchauffement climatique kono enen no mbaɗɗen ɗe définition réchauffement climatique wona weeyo ngo ala Allah nde tagui nde weeyo ngo ko kanko adi walladi khalaqa as-samawati wal arda bi qadirin ala an yakhluq mithlahum bala on andata e tagore mum funnetaki furetaki bandiraɓe jaami mon dañi haala koye ndono ɗon Cheikh Oumar Ceerno Bachir ndono ɗon Ceerno Seydou Kane ɓe garday almudel maɓɓe ɓinguel maɓɓe miñiraɗo maɓɓe Gelongal wayi kono wiide mi dañi cakalewal mi dañi gula gaddumi ɗeela pawmi ɗon mbimi mi yiiɗa cirkali wona googo on muñat te on keɗoto eyyi hande haala heewat a dañi cakalewal gadduɗa gula poɗɗa ɗeela takkuɗa e majji ma wonɗo mbiɗa kay ko wona mi yiiɗa cirkali gulaali kewat hande haala heewat wadde ɗin laafaji yoɗi teddini ɗum firti ko mawɗo yo rokke gueɗal mawɗo yo horme mawɗo yo fasne mawɗo yo teddini mawɗo yo mawnini sabu ko Allah mawni mawnini mawɗo ko Allah mawni ha gayni mawnini mawɗo ɗum ɗo noon ɗeɗo tati so tawi en ndeniɗe tan wasata hakkude meɗen feewa tafsiru Jabiri saha mi meeɗi arde ɗo siyara makko lawol Gooto kalɗen ɗo haala ka aka ɓucci nde wonno won wiyoɓe min garata siyara tafsir Jabiri saha ko qaabi en mine kono tijaniyankon min Gelongal haali mi haalani inde makko ceerno mi haalani inde Seydou mi haalani inde Ceerno Diallo ni Ceerno Ba ala kaali koye inde Gelongal mo ganduɗon tafsiru Jabiri jaggi wirdu tijaniya silsiloɓe ɗen moftuɗo galle o wirdi tijaniya caggal jiidugol makko e Cheikh Oumar Fouti ko tijaniyanke laaɓɗo sabu Cheikh Oumar nde ari de tawi ko waliyaɓe mawɓe e nder reedu Fouta tawi ko Fouta ene haari Allah heyɗani Allah
ala sabu kanko Cheikh Oumar Ba mokko e nder Fuuta wiyeteno ko Gelongal on woni Gelongal o Eliman Boubacar Kane wiyeteno ko Gelongal ɗeɗo geloɗe ɗiɗi gonno e Fuuta ɓe ñande aljuma ɓe jaha juulo e Makka ɓe ngara ɓe gottoto e Fuuta ɓe watti wiyeede wondene ala woto gottoɗe sa juuloynoɓe garta ko ɓe gonno ko ɗum woni inde Gelongal kankoɓe ɓe gandani cikki Gelongal ko nalankagal ko naggam e naggam ala min jiiɗi ko rewtude hele maɓɓe min mbawa wonde koɓe gonno koɓe min jiiɗi wontude maɓɓe joɓe mbawa geloɗe ɗi Seydou Atoumane bammo Cheikh Mourtou e Eliman Boubacar Kane oɗo ñande o wiyetede Gelongal ko mbeɗa ari Agnam goni gendarmeɓe ene ngari ene gaddi otoji sabu mbeɗa jogori wadde ɗon yewtere ɓe ndondimi ɓe nawimi mbimi woto cikke ko onon ala wona onon ko Allah woni mo yamirani hande yewtere nde te inchallahu taala ñande hen mbeɗa yaadi e sori Guelajo Kane mbimomo Gelongal goɗɗo jibinete te o wonata kono mbamini te o wonta on wonata dépendiɗo Gelongal wonata ñaagotoɗo wonata miskino ala wonata jeelotoɗo wonata ɗaminiɗo te wonata ko tuusa ñande min mbaɗata nde duwawo koye nder galle mabɓe yummo ko ne jooɗi mbimi sa yiiɗi o wona Gelongal noon ko karminowo école on Gelongal woni ɗo gelode ɗe jinnirami ɗe fof oɗo woni piiro eyi ko woni piiro eyi keddiɗe fof ko gelode WhatsApp gelode naggam e naggam oɗo woni eyi ene waɗi Gelongal yiɗi kono inde Gelongal jibinande nde e nder haare e nder wolde ko eyi ɗum noon ko jiɗɗen wiide ko mbatten hakkille e koye men mbatten hakkillaji e enɗameje men yo leñol jingu so leñol jingata jengat bandiraɓe so tawi neɗɗo ene andi ko tagaɗo ko maayowo Gelongal wi aɗa dari e garage saha fof kar jolo woto jolɗo yaha saha fof kar jolo te aɗanne aɗa andi ala foto paɗa so wona e garage e fewdu bagage ma cabboɗa kar ma kar o ko woni balankar eyi eyi holoye men bawɗo julde hoore mum caggal nde natti wawde julde hoore mum holoye men bawɗo lodde hoore mum caggal nde wawi lodde hoore mum holoye men bawɗo duwanade hoore mum caggal nde natti wawde duwanade hoore mum holo e men bawɗo naftude hoore mum e tafande hoore mum caggal nde wawi naftude hoore mum e wawi tafande hoore mum ndeke kala ka wawa waɗande hoore ma ɓen ɓe ganduɗa ɓe a cikka koɓe ma ko ɓen woni ɓe ma saabu ko kamɓe mbaɗantuma no neɗɗo wawa waɗande hoore ma wat feere gonkikiɗoɗa e maɓɓe gila a sohloyani e maɓɓe taw janggo ala ɗo faala Gelongal wi aduna ko tati woni hen jaggu wat woppu jaggu ko ya jagge joomi sa jagge joomi joomi koko jagguma sa jaggane e joomi joomi koko jagguma ɗum noon jagga e joomi gila jagganoɗo joomi jaggane e ma jahata joomi taw ala jagguɗa wat ko ya waɗan yenade ma sa waɗani yenade ma ka baɗateɗo yenade ma sa waɗanani yenade ma ka baɗateɗo yenade ma waɗan yenade ma haade ma waɗede yenade ma jaha ko Allah taw woni woppu ko ya woppu aduna sa woppi aduna aduna koko woppuma sa woppani aduna aduna koko woppuma goppa aduna gila aduna woppani mo jaha to Allah taw ko woni jaha aduna ñiɓaki koko ɓaari ete ɓaarode ɗum tiiɗani ko en yilliɓe en gona ɓooyoɓe ko en raddoɓe raddeteɓe no fifone gurdam men juutade ko dallugol ɓoccode e dow ɓoccode mo aduna rokkima wasoy mo aduna yonnima sofoy mo aduna haalnima deƴƴoy mo aduna humanima diwɗoy mo aduna bimɗima deeɗoy saabu aduna ko poɗoje e paɗoje moni kala wonko so neɗɗo ene andi no won ñalawma paɗɗo ɗum so fini haɓata koye ɓernde mum haɓa e bone bonde ɗe e nder mum wasa wadde ko bandum woni kañum mum wasa wadde ko bandum woni haaside mum so goto e men dañi jaam enen fof daroɗen beltotoɗen e jaam he so goto e meɗen dañi bone enen fof daroɗen curnotoɗen e bone he e on saaha ko nden poolaten ko nden gonaten hokkere enen wara en ndendi en noddi Allah te Allah wino ko so noddama ene noto en noddi Allah Allah salima notaji notaki en
holko waɗi ɗum Allah ƴeewani wutteji men ɗi ma latiji men ɗi walla kurusaji men ɗi walla jamaji men ɗi e kulali Allahu akbar ala Allah ƴeewata ko ɓerɗe meɗen yo ɓerɗe ɗe laaɓ yo ɓerɗe ɗe laaɓ wona kulali ɗi Allah nototo ala Allah nototo ko ɓerɗe ɗe wona mbaddeje ɗe ma askeje ɗe Allah a ƴeewata e meɗen ala Allah ƴeewata e men ko gondigal ngal ceerno mi haala mi hayti namnanmi usage mi haala nde Allah tagi nde tago ngo o adi wadde hakkude maɓɓe ko gannodiral gannodiri coccodiri بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل تعارف من بدء كنde ngendiji de wana maccuro torodo labbo mabo bambado baylo alam den kinde galato Allah den galato Allah ebo maccuro mo nefata o e laalagal addu sa mayi woto asani e nayi to woni galle mawɗo ey baylo ma yiɗa o jooɗodade e leeso woto sa mayi woto jooɗo juwawma ay taaraf li taarafu ha gandodiron ɗum woni dokkade ni anduɓe jooɗi ɗo malaikaji gandodira hay malaika koto anda ko ɗo sabu ɗi galda ha ɓe ndesodirta ala hen cohlo wuttina walla goɗɗo o teer malayka ñawtana ɗum ala hen ñamowo wiya wonde ne fatmi ƴeewo e malayka kaari mbaɗo hande jogui liɗɗi walla lamɗa haaju ala hakkude nde Allah yiɗi nde jiiden jokkodiren goto kala o tottu ɗum ko goɗɗo o ala beele goto kala ene sohlay goɗɗo o ko ala goto kala o tottu ɗum ko goɗɗo o ala beele goto kala ene sohliray goɗɗo o ko ala kadi kono Allah fiitotoɓe ɓe becce noon Allah wi teddugal mon ga am ga ko ɓurɗo hulde Allah inna akramakum indallah moƴƴitugal joni noon caggal gannodiral ngal holko woni ɗon taawun ala mballodire e ɗikkere e muñal sa tawi bande ene woni e Iblisa walla ene woni e seyɗade walla ene finni fo nawa ɗum galle muɗum de yaa hakkiɗum ka ɗum yiyen yew fulɓe no wayi jojji ade sariyaji ɗiɗo fof arde e maɓɓe nde ɓe gummito ɓe mbaɗi hakkude maɓɓe ko deenilagal walla deenirgal deengol gondigal ay deengol gondigal docteur wiya denɗiragal sabu ko raago woni ɗon pasiraago keekiraago kaaliraago raago raawoɗo goɗɗo e nder bindol denɗiragal ngal ko deengol raago gondigal pulaar ni jogi koy ay on taawun ɗum woni ko seernaɓe jooni sifotono ko ɗo no ceerno Seydou Kane waɗata no ceerno Cheikh Oumar waɗata no ceerno Ba waɗata no ceerno Diallo waɗata goto kala so waɗi noon so wiyama joni yeru mi rokkina yeru mbappe guyka goto men fof wi mi harmini guyka téléphone sa wiɗo mama majaraɓe gasi ni tan foti jaaroɗon jaafoɗon wonde ene fuɗɗo hirde te mawniraɓe enen ɗo ko yamirore maɓɓe tan kadi jahannomi so wona no yamirore maɓɓe wallahi mi ardano haalde garmi ko rewde caggal ceerno Cheikh Oumar e wolde nde o ummi nde andinde fuutankoɓe enen ko heen jeeyaɗen so tawi ene waɗi potowo mayde heen ko enen gonata hoore so tawi ene waɗi potowo fiyede heen ko enen gonata hoore ñandende cokami to rewoto o ɗanaki ɗum jamma o ɗananaki ɗum ñalawma téléphone makko kar ɗo ɗuɗi e fof ala ɗon ɗonɗani e aduna he sabu omo andi ko neɗɗo makko gueɗal ɗimmiwal ngal
omo haala ko haalata ko imin kaala ko min kaalata ko ene moƴƴi Fuuta yiida min wallata min ma wallu min ma wallu on kono min cikkanmi wallata tan ko min kam kam cikkani min kam cikkani ko min tan ɗum wallata ɗum ɗon noon eɗen ñaago Allah ko moƴƴi e haala ka e ko feewi heen e ko fewnata heen yo Allah nannu en ɗum ko moƴƴaari ko e haala ka ko feewaani fewnata ko wota Allah nannu en ɗum wota Allah hollu en koye men yo Allah hollu en hoore mum wota Allah andin en koye men yo Allah andin en hoore mum yo Allah ittanene ɓerɗe meɗen ɗe anje e añande o waɗana en heen yidde e yiɗande ngam barke laaɓal no laaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam wa rahmatullahi wa barakatuh